أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. bandiraɓe ɓe dental ar andu juluma mi salmini moni kala e mon mi juurima ɗum ɗo woni eno woniri. mi salmini dendangal bandiraɓe ɗo yewtere nde ene yetto, mi juurimaɓe. non bandiraɓe men ɓe bandam ar andu diine ma, min calmini moni kala e mon min juurima. dendangal ko heɗoyto en e on bange, en jettiɓe no feewi kamɓe notiɓe on bange waɗɓe toon juuɗe mabɓe ɓe, bange yo bangaɓe mbadira hen juuɗe mabɓe. alhamdulillahi rabbil alamina. en calmini en juurima dendangal bandiraɗo ɗo yewtere nde ene yetto, en juurima ɗum, en jafnima ɗum. eɗen ngara e windande men ñalawma hande ko faati e korka so allahu lamɗo o jaaɓi. kalaten hande ko e sifa batte paɗɗiɗo ñawoje mum. ceerno wi aw uhumiya yawman, so tawi neɗɗo o faɗɗima ñalawma timmuɗo, aw julluhu walla ko heewi e ñalawma, eruji nogas e nayi ngoni e ñalawma. ko wiyete ñalawma noon ɗo mo kalaten o, ko ñalawma ko horate ko eruji 12 korateɗi ɗi ummade fajiri ha nangue muta. so tawi o faɗɗima ha joni ko heewi e ñalawma o, ko heewi e ɗin eruji 12, eruji 10, eruji 6 ko paɗɗiɗo. aw aqallahu, walla koko famɗi e ñalawma he o faɗɗi, kono walam yaslam awwalahu, o hisani arwande ñalawma o. ay ɗo fof fal gada'u waɗɗi e makko ko yobde. ñalawma o gila nde fajiri feeri ha nangue muti ko paɗɗiɗo, o ñalawma ko joɓowo. walla gila nde fajiri feeri ha hedde midi e demi en, ha 1h en, walla ha 2h en, ko ɓuri hewde e nder ñalawma o ko horate ko paɗɗiɗo. ɗo hayso tawi kanko nde fajiri feeri nde omo ɗifti, kono ummade 8h ha nangue muti ko paɗɗiɗo, ko heewe ñalawma he ko paɗɗiɗo, ɗo kadi omo yoɓa oɗo ñalawma. aw agallahu, walla ko famɗe ñalawma, eruji 3, eruji 4, eruji 2 o faɗɗi e nder ñalawma he. kadi walam yaslam awwalahu, o hisani arwande ñalawma o, ko ummade nde fajiri feerata nde ha hedde 8h en o faɗɗi. ay ɗo o ñalawma kadi ko joɓowo. ndeke ɗo woni seeɗa, ɗo woni feccere ñalawma, ɗo faɗɗi seeɗa ko timmani feccere ñalawma ko. so tawi o hisino arwande nde fajiri yoni nde taw o faɗɗaki, ɗo ñalawma makko ene yonanno. ɗo bonni ñalawma o ko wasdemo ɗiftude nde fajiri feeri nde. ɗo ganduɗa ko faɗɗi ko wonani feccere ñalawma, te nde fajiri feeri nde ko paɗɗiɗo, on ñalawma ko joɓateɗo. ma en ngar e pecce mum joni so Allah jaaɓi. ɗum woni ceerno wi la in salima walaw nisfahu, wona so hisi arwande ñalawma o, ɗo kay hayso ko feccere ñalawma o faɗɗi hankadi ene yona. so tawi arwande ñalawma o nde fajiri feeri nde ko ɗiftuɗo, nde o ɗifti o addi anniya makko hawa gayni, ummade nden nde fajiri feeri ha gasi omo ɗifti omo addi anniya, o faɗɗi nden ɗon ha midi en, ɗon ha 10h en, ɗum haydara so ɗifti tan o jokkat ñalawma makko, basi ala hen. ceerno ene haalana en, o wi waɗi ko pecce, waɗi pecce 6, ene jogui hen pecce ɓen. so tawi o faɗɗima hen tan ko joɓowo ñalawma o. ida uhmiya ala sa'imi, so korɗo faɗɗima al yawma kullahu, ñalawma o fof, min fajirihi li ghurubihi, ummade fajiri ha mutal nangue, korɗo ene faɗɗi. en ceerdal hakkude paɗɗiɗo e ɗaniɗo. paɗɗiɗo nandi koye kangaɗo, ɗaniɗo on ma en kal haala mum jiida hen. ɗum so tawi anniyinoma hayso ko lewru ndu fo ɗani, tawde so findinama mo fina, wona koma kadi o wona balano mayɗo ni, ɗum ha joni ñalawma makko ene selli. joni noon kalaten ko paɗɗiɗo, so neɗɗo faɗɗima ummade fajiri nde feeri nde ha nangue muti, fa alayhil gada'u, ene waɗɗi yo yoɓ on ñalawma. kono nonne kadi ida uhmiya ala sa'imi, so tawi korɗo faɗɗima akharan nahari, ko ɓuri hewde e ñalawma, ko ɓuri hewde e ñalawma he ko fo ko paɗɗiɗo, foti o hisi arwande nde walla o hisani, tawde kam ñalawma o so waɗama pecce 3, pecce 2 ɗe ko paɗɗiɗo, ɓuri feccere ñalawma. en mbaɗi ñalawma ko eruji 12, eruji 12 ko feccere mum ko eruji 6. kanko noon eruji 7 ɗi fof ko paɗɗiɗo,
walla eeruji jeetati ɗi fof ko paddiɗo te arwande nde o ɗiftani toon nde fajiri yoni nde taw omo faddi ɗo kadi omo yoɓa ñalawma o ɗum woni ida ughmiya ala sa'imi akhara nahari fa alayhi algada'u aidan sawa'un salima fihi awwalahu am la foti o hisi to arwande to walla hisani tawde tan kam ɓuri feccere ñalawma ɗo hankadi ñalawma o ko joɓateɗo tan ko noonne woman ughmiya alayhi aqalla al yawmi so tawi neɗɗo faɗɗima ko timmani ñalawma ko ɓuri famɗude ñalawma he en mbaɗi ñalawma ko heure 12 ko heure nayi tan o faɗɗi heure nayi o faɗɗi kono noon nder heure nayi o faɗɗiɗi ko bange fajiri o walla kam heure fajiri o on o faɗɗino ɗum nde fajiri yoni nde ko faɗɗiɗo o faɗɗiɗo ne heure nayi heure ɗiɗi heure ɗo kadi o ñalawma yonatamo ɗum woni woman ughmiya alayhi agallal yawmi mo paddiɗo feccere ñalawma wo huwa yasmulu nisfa ay ko famdi e ñalawma ene nawri feccere ñalawma fa aqalla minhu walla ko ɓuri famdude feccere ko ummade feccere tan fay less o faddi walam yaslim min al ighma'i o hisani e paddogol ngol awwalan nahari arwande ñalawma ko wayno o faddi ummade peral fajiri ɗo ene waddi e makko kadi yobde oɗo ñalawma wadde ɗiɗo sifaji tati so faddima ñalawma timmuɗo ko joɓowo o faddima ko ɓuri hewde e ñalawma ko ganduɗa ɓuri feccere hay so hisi arwande nde ɗo ko joɓowo so tawi o faddima ko ganduɗa ko ummade feccere walla wonani feccere kono arwande ñalawma o tawi ko omo faddi fajiri nde yoni nde ko paddiɗo ɗone kadi ko joɓowo oɗo ñalawma joni noon wo in salima qabla al fajri so hisi ko adi fajiri nde fajiri o yoni nde hade fajiri yonde nden o faddaki in salima qabla al fajri wa baqa saliman o heddi omo hisi o faddaki hatta tala'a ha fajiri feeri o faddaki fodde ko mo wawa anniyade korka o anniyi ɗon korka o faddi caggal toon ko faddi ko kadi heewani la sahhat niyyatuhu ha fodde so tawi o anniyima anniya o ene sella fala gada alayhi ɗo jobgol waddaki e makko so hisi arwande ñalawma o fajiri nde yoni nde o heddima omo hisi ha fajiri feeri fo o faddaki hakkude makko e fajiri ko fodde ko ganduɗa ɗo so neɗɗo anniyima ɗo korka mum ene sella ɗo fajiri feeri ɗo tan taw so ɗon so nde wonde so ɗo fajiri feeri ɗo so neɗɗo anniyima ɗon ene sella ma al fajiri mo janguɗen o ko wondude e fajiri ɗon woni ɗo faddi ɗo oɗo ñalawma o yoɓata tawde noon wono yaani ñalawma timmuɗo walla wonani ko ɓuri hewde ñalawma woni seeɗa ay ɗo firti ko hisi arwande ñalawma o nonne kadi waɗɗaki yobde e on mo ganduɗa hisi e faɗɗade wondude e fajiri o hesɗitini anniye makko on saha hayso o faɗɗima hayso o faɗɗinoma ko adi fajiri o faɗɗoyima caggal fajiri o tawde tan ɓurani hewde e ñalawma he tawde tan fajiri o tawi omo hisi ɗone kadi o yoɓata waɗɗaki yobde e on paddiɗo caggal fajiri taw o hesɗitini anniye makko o heddi e alhaali makko faɗɗade nde o faɗɗi feccere ñalawma walla hayso ko timmani feccere ñalawma ɗo woni ko jangannoɗen gilnane ko tawde tan o hisi arwande nde ko faɗɗi ko ɓurani feccere ñalawma ɗo kadi o yoɓata korka joni noon o haalanta en ko neɗɗo paɗɗinoɗo en kaali nane walla e bindande men ɓennuɗe so tawi neɗɗo o faɗɗima korka deggudirtanoka so neɗɗo rafama deggudirgol ngol taƴi alay sago hesɗitina anniya so neɗɗo faɗɗima deggudirgol ngol taƴi alay sago hesɗitina anniya joni noon paɗɗiɗo e jamma eɗen koranno o fuɗɗima horde balɗe hande jamma o faɗɗima o ɗifti hade fajiri yonde o waasi hesɗitinde anniya so fini o hoori o ñalawma ko joɓateɗo sabu o ala anniya alay sago nde o ɗifti nde o addata anniya ɗum woni mallam yujaddidin niyyata hina ifaqatihi ma al fajri lam yasiha sawmuhu korka makko sellata linqita'i niyyatihi bil ighma'i sabu nde o faɗɗide ha joni anniya makko o taƴi
كونون أم حالنا إن وبالنسبة للجنون كانغادوني ستوي كو نيالاوما غور ene wadane o hangama tan fodde nyalawma goto ene wadi tafsilaji hono tafsilaji paddido o no kaldun den paddido o ni so buri hewde e nyalawma hayso arwande nde o hanganoka kono o hangama e der nyalawma he ko buri hewde e nyalawma he do nyalawma o ko jobatedo so hangama nyalawma o fof nyalawma o ko jobatedo so tawi o hanga ko seeda e nyalawma he kono arwande nyalawma o mo hisno do ha joni o do nyalawma yobetaaki tawde mo hisno arwande nde so hangama e nyalawma he seeda kono non ko ummade fajiri de fajiri yoninde tawma hanga do kadi o do nyalawma ko jobatedo so tawi ko danido e nyalawma korka nyalawma o fu o dani waddata ko e makko yobde nyalawma korka ka fof ko danido waddaki e makko yobde tawde o addino anniya arwande de wonde kanko so tawi so findinama o mo fina waddaki e makko yobde hayso o danima lewru ndu fof tawde tan o waldino e anniya arwande jamma o do kay hankadi waddaki yobde so tawi ko mandildo non so fajiri feeri e makko o mo woni mandildo waddi ko yo yob on nyalawma de wonde mandilo go kanko woni badandu dum hoore makko mandilo go kanko wadani dum hoore makko korka ene sellira bi tarki jima'in wa ikhraji maniyin wa madhiyin dum en jangino dum ko haare gundira tan korka ene sellira woppude rendede debbo e gorko masa wondude woppude yaltinde maniyu woppude yaltinde madhiyu dum do kadi ko hunde sellinore korka ada hoori ada yaltina maniyu bonni korka ada hoori ada yaltina madhiyu ena bonna korka ha joni ada hoori ada wonde debbo odon lelodi odon memondira ha mazi yalta walla mani yalta walla odon gondi galno desdo e desalo mbadata ni ha joni woni odon jettondiri dum ne kadi ena bonna korka jettondirgol non no pamirdon ni tan ko ganjen haloyde ko taw wona memondirde nde ala ko gonga o dum woni yaltinde dedo gede dum lo kadi ko bonnata korka ko hunde renatende e der korka wobi tarki jima'in daccude rendede dum kadi ko e gede de ganduda ha joni kordo fotani wadde ene sarde e sellude korka atta khalli an jima'i anil jima'i waddede jettal asna isawmi e der korka holko woni jettal taghyibu hashafati balighin aw qadriha hoore ngoragu kellifaado walla fodde mum wirne e yolde debbo kattando mo ganduda yonti yaabede hayso haydara yaltani korka ka boni kadi waddini kafara tawde ka ko nyalama korka jomiraado towlowi haalanino hol sahamo be jettondirta e sahaji dibe kadadi فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر لو كيسو يني هنكدي غوبي هذه كده أهل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم كونو ko leyla o wana nyalawma o dum do ene woni hen dalilu mo ene tindina limtina anil jima'i nahara siyam nyalama korka ene hadi yettondirede nyalama korka ene sali ha joni jettal wade mu nde wonde rafas maana mum ko jima'u dum wiyete rafas o kanko jom deftere o wi'u ikhraji maniyin o reno kadi yaltinde maniyu cellugol korka ene sarde e mum wasde yaltinde maniyu sababu wondede ha mani yalta walla sababu goddo ko wayno miicaade walla ndarde ha mani yalta ko ari to mu dawwan en haali kan hala ara'aita in lamasa rajulun imra'atahu fa anzala alayhi al-gada'u wal kafaratu qala na'am alayhi al-gada'u wal kafaratu inda malikin namdo namro mu dawwan bere neddo mimi jom suudu mum ha mani yalti mbete dum kam ene wadde makko yobdo wala kafara o wi aha o mo yoba o wala kafara dum woni ko jettata imam men malik
wadde noon ko hunde renetende yaltinde maniyo e yaltinde maswi ɗum ɗo fof en jangino hen en janñinoma hen wa qay'in korɗo kadi reeno yaltinde tuure ɗum ne kadi koko bonnata korka yaltinde tuure ɗum ne kadi koko bonnata korka ene sarɗe sellude korka ɗaccude yaltinde tuure aɗa teyi tan looƴoɗa tuura ɗum ene bonna korka so tuuri omo teyi ɗo waɗɗi ko yo yoɓ tawde haydara ruttaki kanko looƴi o yalti hayso haydara ruttaki waɗɗi ko yo yoɓ ni woni ñawore ko faari e tuure omo addana en noon ene waɗi pecce 5 wonde on teyɗo yaltini tuure waɗɗi ko yo yoɓ hono no kaalirɗen no ardi kadi e hadisaji nonne on mo yalti e mum tuure tawa ala ko wawi hen koko jaalimo tan tuure yalti waɗɗaki o yoɓa tawde haydara ruttaki ko nonne on mo yalti e mum tuure omo woni teyɗo waɗɗi ko yo yoɓ ɗum kam en kaali kono so tawi o welama o moɗi e tuure he hunde so motti e tuure he hunde tawde ko kanko looƴi tuure nde yalti nde o mottata hen hunde nde ko kanko wela walla o welaka ɗo waɗɗi ko yo yoɓ yoɓde nde kam tawde o welanoma o looƴima o tuuri ko joɓannoɗo kono o waɗat kafara wa man ibtala'a min dhalika shay'an walaw ghalabatan fa alayhi al-kafaratu anna man akhraja al-qay'a muta'ammidan fa alayhi al-gada'u wa man ibtala'a min dhalika shay'an walaw ghalabatan fa alayhi al-kafaratu on mo tuure yalte mum ko kanko wela o looƴi o tuuri ɗum kam ko omo yoɓa ñalawma so haydara ruttaki ndeke nde o wela o looƴi o tuuri nde wonko ruttiti nder ɗum kam o welaka kono hayso tawi o welaka tawde lasli o kanko welano o tuuri ɗo kafara hankadi waɗɗima so haydara ruttanoki noon ko ñalawma makko tan kam o yoɓata ko nonne on mo yaltini tuure nde yalti ko e jaalademo wona omo wela mbiɗen o yoɓata hono no ɓenniri kono so wonko rutti hen faati fulkuru waɗɗimo yo yoɓ hankadi o watta kafara kono waɗɗimo yo yoɓ nonne on mo yalti e mum tuure e jaalogol o welaka tuure yalti mbiɗen o yoɓata kono noon so welama o motti kadi yo wat kafara mo tuure yalti e mum welaka on yoɓata ñalawma o kono ko yalti ko so motti ɗum o tinani omo yoɓa ñalawma o mo tuure yalti e mum welaka o yoɓata ñalawma o kono so welama o motti tuure nde yalti o fonno ko ukkidde ɗo kam yobde waɗɗaki o wela o motti ko yaltuno ko ɗo omo waɗa kafara ɗo bindande men daroto so Allahu lamɗo o jaɓi ha bindande men garoje mi salmini moni kala e mon mi juurima ɗum mi yafnima ɗum ko Bocar Ahmad Diop to Nouadhibou min mbiya on kirki jam on jarama